Assalamu alaikum bandiraɓe sehilaɓe musidɓe hettiɓe hettotoɓe radio Kokoriko. Min calmini on monikala inde mum yettode mum. Hande noon ko fuɗɗode tigui rigui programme men live, eɗen jiiɗi wadde hojomaji capannayyi e joyyi ñande foof so tawi en dañi e ɗum noon. En calmini bandiraɓe kala hettotoɓe en ha tengti e ceerno men ceerno Yaya Dia gonɗo ɗo e Brooklyn, ko min musidɗo moon Mamadou Abou Diop jooɗiɗo yidde waɗande on oɗo programme nde ɗo tiitonde. Hande noon ko jiɗɗen ko janngude deftere men walla deftere ceerno men mawɗo men hono ceerno Yarodoro Diallo, faarunde e gurdam julliɓe mbiɗen mbiyaten yewtere nde ko gurdam julliɓe. Ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe kettoɗen seeɗa gaaci hade men jokkude golle. Ɗum noon mbarema en mbaw wadde ko hani wadde ko. Bandiraɓe sehilaɓe, mbiɗen natirde deftere nde wi ko duungal ko tawangal men ɓoygal no feewi. Gila e mamiraɓe men ɓoyɓe nde wonno ko ɗum laaɓal e cellal, nden diineji kamuyankoji walla asaman kamuyankoji walla asaman ɗin ngari jaɓɓi ngal ɗon tawangal. Won wiɓe ko annabi Ibrahima fuɗɗi oɗo sunna, kono ina tabiti yoga e firawnu yankoɓe adiɓe mo na nduhotono. Nde o ari o jaɓi sunna o, jeddi ngala duungal ina waɗeteno gila duuɓi ujunnaaje ɓennuɗe. Duungal noon ina heewi inde, nokku fof ina jogii no wiirata ko jiida e woɗɓe ɓe. Nde wonno ko ɓuri heewde e maɓɓe e majjuɓe walla e majje ko cowooje ko cowooje wona inde laaɓɓe. Yoga e majje yogaje majje ngoni ɗeeɗo garooje: duhaade, haddaade, yaade funnaange, yaade mbaara, juulneede, ɓoornaade walla ɓoornineede, heɓdude walla heɓtude worɓe, sunnineede. So en duttima eno duungal waɗirte e nokkuji men he, mbiyen wuro ɗo sagataaɓe walla ɗo sakkeeɓe worɓe ngoni ko sakke heewi heettude e duundude sukaaɓe, walla tawa ko neɗɗo karallo ñeeñɗuɗo gollal walla baylo ɓaleeri. Yoga e nokkuuji duungal heewi waɗeede ko subaka law walla kikiiɗe kiirɗo caggal nde dognirgal pucci waɗa. Dognirgal pucci ko fijirde waɗeteende hade sukaaɓe duhaade. Ɓe mbaɗɗoto pucci eɓe dogna eɓe pella. Ɗum fof ina faccire e nder deftere he. Mi yetti ɓe mbi o wi wode o yetti kanko Yarodoro Diallo, o yetti ared e dendangal galle patuɗo e may walla moƴƴinde nde ɗo deftere. Ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe eɗen jokka yewtere inchallah, kono noon pawen Sambalo Bourou ha ɓoy seeɗa.
dum non bandirabe sehilabe musidɓe hettiɓe hettotoɓe dande kokoriko ɗo gonɗon fof